وكبره تكبيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. بلغ الرسالة وهدى البشرية إلى طرق السعادة، فلا خير إلا هداهم إليه ورغبهم فيه، ولا شر إلا حذرهم منه وبين آثاره. اللهم صل وسلم عليه عدد ما ذكره الذاكرون، وصل وسلم عليه ما تعاقب الليل والنهار، وعلى آله وصحبه الذين ساروا على سنته ومنهاجه وفازوا بطاعته ورحمته ومغفرته ورضوانه، وعلى من سلك طريقهم وتمسك بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن المحافظة على الدين الحق وتثبيت قواعده يمثل إحدى الكليات الخمس التي قررتها الشريعة في جملة أحكامه، ورسخت مبادئها بوسائل شتى، ليكون منطلقا متينا لحفظ سائر الكليات: النفس والمال والعقل والنسل. فالمحافظة على القيم التي تنظم علاقة الخالق مع المخلوق من تعظيمه والتعلق به في كافة شؤون الحياة، وإخلاص العبودية له في وظائف العبادة من صلاة وزكاة وصوم وحج، ونشر هذه القيم في أوساط المجتمع ومؤسساتها العامة، كل ذلك يمثل وسيلة فاعلة لحفظ الدين في النفوس وامتداد آثاره في توجيه السلوك الإنساني ليكون متوازنا في حياته وعلاقاته. فأي خلل يحصل لغياب قيم العقيدة الحق تنعكس آثاره السلبية في العلاقات العامة، إذ سيحل محل تعظيم الله والتعلق به تعظيم غير الله والتعلق به، سواء كان إنسانا أو وظيفة أو مادة، وينتج عن ذلك انتشار العداوات والشقاق وسائر ما يذم من الأخلاق. والمحافظة على منظومة القيم في العلاقات والروابط الإنسانية من قرابة أو بيع، أي معاملات، أو نكاح، إلى ما سواها، لتتحلى بما أحاطها الشارع من قيم الصدق والأمانة والوفاء وكف الأذى. كل ذلك يمثل أساسا متينا لحفظ الدين في العلاقات الإنسانية، لتكون على وفق إرادة الله وتؤدي رسالتها في تحقيق العبودية لله عز وجل والعمل على إمارة الأرض. ويجب أن تمتد هذه القيم لتتجاوز الحدود الجغرافية والعرقية والاعتبارات الطائفية، فيكون التعاون في تحقيق الخير ومجانبة الشر ورعاية المصالح الكلية للأمة دافعا رئيسيا للتحلي بمكارم الأخلاق وترجمتها في معترك الحياة، مما يكون الترابط بين مختلف الفئات التي تتكون منها المجتمعات. فأي غياب أو قصور في هذه القيم تنعكس آثاره السلبية على العلاقات العامة بحيثياتها، فيفوت التعاون والصدق والأمانة، وينتج عن ذلك فساد كبير على مستوى الحياة العامة. وتجب العناية بالتربية الهادفة لغرس القيم المثلى في البيوت ومراكز التربية والتعليم وميادين العمل، لتتربى النشء على الاستقامة وينتشر روح الإيمان وقيمه العليا في مؤسسات المجتمع، وبذلك تتحقق حماية الدين وتثبيت دعائمه وقيمه في واقع الحياة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. يقول النبي صلى الله عليه وسلم ملفتا نظر الأمة إلى الحفاظ إلى هذه القيم: ما من قوم يومل فيهم بالمعاصي ثم يقدرون على أن يغيروا ثم لا يغيروا إلا يوشك أن يعمهم الله بعقاب منه. فتجب إشاعة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وتحقيق قيم الإيمان قولا وعملا والتعاون على البر والتقوى ومواجهة الإثم والعدوان والتواصي في ذلك بالصبر، فتتسع طرق الخير وتقل أسباب الفساد، ويفيض الله بواسع فضله ورحمته على عموم خلقه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، وأصلح لنا آخرة التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بديع السماوات والأرض الحي القيوم ذو الجلال والإكرام، ادفع عنا جميع الفتن والاضطرابات. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق والخير، وارحم ذراريهم ونساءهم ولا تتركهم لأنفسهم، وردهم إليك ردا جميلا. اللهم أصلح أحوال هذه البلاد وثبت لها أسباب الأمن والرخاء، ورد عنها كل سوء ومكروه، واجعل أبناءها متعاونين على تحقيق الخير، وأدم علينا نعمة الأمن والاستقرار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والأموات. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. En njetti Allah ceniiɗo. En njetti mo no o yettirte, hakke no o yettirte. En ɗo njetti mo, en ɗo tindinira mo be tindinooje towɗe. O walaa yeru, o walaa kawtiɗɗiraawo, o walaa ɓiɗɗo, o walaa galotooɗo mo. En njetti mo, en mawnini mo no hakke no o mawnirte. En mawnini mo limgal ko o tagi. En mawnini mo deydey no o yerdorto. En mawnini mo deydey ko niisata arsi maako, deydey lattuɗi mbumbudi kalimaaji maako. En njetti mo, en njetti mo, en mawnini e maako. En torake Allah ceniiɗo o waɗa salaatu be salaamu dow annabiijo maako sallallahu alayhi wa sallam. Annabiijo maako o bo, kanko bo baɗɗo batte ɗuuɗɗe e meeɗen. O hewtinani en nulal Allah ceniiɗo. O haandi ɓiɓɓe Aadama fuu har laawol gaabgol her dunya ɗo, e no ɓe ngabrata bo har alaahira. Walaa hayru sey o cappinɗo ɓe hayru man. O colnuɓe bo ɓe kuwa hayru man. Walaa sharru bo sey latti o dentinɗo ɓe e sarri man. O banginanɗo ɓe batte sarri maajum ko ngonata. Kanko bo en ɗo toro Allah ceniiɗo. Allah waɗ salaatu dow maako. Allah ceniiɗo silmin dow maako, waɗ salaamu bo dow maako. Fanna jewma be ñaliwma ɗum ɗon ɓaaɓɗindira e non dow aalo en maako e sahaabo en maako fuu. Tokkiiɓe sunna maako, laawol maako, tinori be ɗowanaago mo e tinori be enɗamji Allah ceniiɗo e yaafuyeeji muuɗum e yerda muuɗum ngam tokkaago annabiijo man. E kala ɓen lattiiɓe tokkiiɓe laawol annabiijo ɓaawo sahaabo en man fuu. Ko ngiɗen yewtango haa wakkatiyel men ngel ɗo, en ngewtanino juulde suumaye ɗo, haala ubudiyya be uluhiyya. Allah ceniiɗo kañum mari uluhiyya. Uluhiyya ɗum sifa Allah ceniiɗo. Ubudiyya jeyaango bo ɗum sifa jeyaaɓe maako. Ɗum latti sammeere diina man. To kadi ko ngiɗɗen yewtango jonta bo, diina ɗum no ɗum renrete. Allah ceniiɗo nde o sar'i sari'a maako, o jippini Qur'an, o wahi dow annabiijo ko latti sunna muɗum, mooɓgal ko wari haa diina man kam fuu. Moodiɓɓe ndaari ɗum, tiimtake ɗum, ɗume ɗum yiɗi waɗgo har ɓiɓɓe Aadama. Ko Allah wi yimɓe her mooɓgal Qur'aaniire mum diga Baqara haa Naasi man. Ko annabiijo wolwani yimɓe her sunna muɗum kay, moodi e mooɓti maajum fuu maajum. Ɗume on latti hadafu maajum, ɗume wiyete haaje maajum, haa ɗum yottina haa ɗume? Ɓe tawi ɗum yottina ko ɗum nufi haa yottingo kam, ɗum yottina har kuuje jowi. Diina ka Allah cenɗo jippini ka, ka reene, ka lutta. Yonkiiji ɓiɓɓe Aadama ndeene, taa huunde ta ɗi meeme. Jawleeji ɓiɓɓe Aadama boo ndeene, ta meeme. Hakkilo ɓii Aadama ngo, ngo lutta, ta ngo tooñe, ngo meeme. Ngo tooñe bee giya, ngo tooñe bee pewe, wi'a ni hannde, wi'a ni jaf, ngo waɗa ngo balbala. Non ngo reene, non non boo reengo daygol. Ta ɓiɗɗo lencite na haa leñol muuɗum. E reengo neɗɗaakuuji. Ɗii ɗoo ɗi ɓe tiimi kala ko wolwa haa diina man kam pat, ɗum wurtata ko yottingo haa ɗii ɗoo kuuje jeego ɗe. Reengo diina kan ka lutta, reena yonkiiji ɓiɓɓe Aadama, reena boo jawle maɓɓe, reena hakkilooji maɓɓe, reena neɗɗaakuuji maɓɓe, reena daygol boo. Goɗɗo to lattake ɗum ɓiyiiko lencititte haa maako, ta latto goɗɗo o danyɗo feere, dokitiɗɗo ɗo ɓiɗɗo man feere, leñol ɗum, ɗum reene. Haajeeji diina man kam pat ko diina huuwi dow muuɗum kam fuu, ɓe mbii ɗii ɗoo ɗi latti ɗi diina huuwani haa ɗi lutta ɗi ndeeno. To, ko ngiɗɗen yewtango jotta kam, diina ka bo no ka reenrete. Woodi alaakaaji, woodi valeurji ɗon. Valeurji ɗi, kanji huuwata hakkunde Allah be jeyaaɓe mum, hakkunde taguɗo be tagaaɗo. Valeurji man ɗi, mawningo Allah ceniiɗo. Mawnina mo, teddina mo, anndita kanko latti Jawmiraawo taguɗo. Kanko bo latti kenotooɗo har ko o tagi man ɗo, o rewe kanko tan. Mawninki Allah o, ɗum valeurwol maapindiwol, to ngol jooɗake nder kanko nder lutooji diina man har naskuuji. Jongitaago haa Allah man bo. Jongito haa Allah man o, hula mo kanko tan. Tammoro mo bo kanko tan. Kulol be tammude ɗum, ɗum naskuuji, ɗum haɗɗuuji mawɗi, laabi mawɗi har nder nasku. To ɗi dokkitaama tan Allah ceniiɗo ni, diina yoosi, diina woosi har goɗɗo. Hula Allah on, tammoro mo. Sarri gal maako, to hula to sarri taƴi gal maako. Hayru bo toro gal maako. To ɗum man ɗo, ɗum man bo ɗum nder latti ɗum valeurji ɗi aqiida, jooɗotooɗi har nasku, ɗi mbaɗa goɗɗo diina ngonka haa maako maajum ka rewnoto. Laɓɓinango mo bo dewal, kanko Allah o, o sar'i o rewe. O tagi ɓiɓɓe Aadama man ɗo, o sar'i o rewe. O rewe be dewe feere feereeje. Juulgo, Allah ceniiɗo sar'i ɗum, o rewere be maajum. Jakkugo, itta huunde her jawdi muuɗum, hokka yimɓe, miskiini'en ɓe ngalaa. Allah ceniiɗo sar'i ɗum, kanko rewrete her maajum. To goɗɗo itti zakka muuɗum, hokki miskiiniijo, miskiiniijo man ɗum hakke muuɗum, o jaɓa zakka man ka daande maako weltunde haa dow, ngam Allah on umri mo. O bo ko Allah on hokki mo ɗum weete. O bo umraaɗo diga Allah ceniiɗo, o hokka hakke o ɗo har hokketeeɓe ɓee ɗo. O rewa be maajum Allah ceniiɗo. Suumaago non, hijjugo non, ɗiɗo fuu ɗum deweeji Allah ceniiɗo waɗi ɗi ndewe, Allah ceniiɗo rewre be maaji. To ɓii Aadama o rewi Allah ceniiɗo be dewe ɗee ɗo, o laɓɓinana ɗum dewal, kanko Allah on tan o nufori. Valeurji ɗi ɗo, mawningo Allah man, teddina mo, annditana mo kanko wiyete taguɗo, kanko wiyete deweteeɗo. Jongito haa maako, hula mo kanko tan, tammoro mo. Laɓɓinana mo bo kala ko huwata fuu, jillata tana maako nder muuɗum. Juuli, suumi, zakki, hijji, kuwi kuuɗe ko huwata fuu, kanko Allah on latti nuforaaɗo ɗum. Valeurji ɗi ɗo, kanji latti valeurji ɗi aqiida, ɗi diina, ɗi fuu a jooɗotooɗi haa ɓernde. Nazzamna bo alaaka, organisa alaaka hakkunde goɗɗo be Allah ceniiɗo tagɗo ɗum. To ɗi ɗo ɗi, to lattake ni ɗi ngasi kam, to ɗi ɗo ɗi ngasi her ɓii Aadama, o annditani ɗum Allah ban deydey ko tindinɗen ɗo, ko latti luttuno ɗum, ɗum limtuɗen, noy nasku rerrete, noy jawdi, noy hakkilo, noy daygol, noy neɗɗaaku. To ɗi ɗo njooɗake haa ɓernde kam, kanji latti aki, kanji latti base, kanji latti qa'ida. Luttuɗi haa reengo yonkiiji, reengo jawle, reengo neɗɗaakuuji, reengo daygol, ɗi kam fuu ɗi ngara ɗi cora les ɗon. Ngam basewol ngol, ngol jooɗake kam, har nasku goɗɗo kam ƴimmataako meemoya jawdi, meemata yonki, meemata neɗɗaaku goɗɗo, ƴimmataako fe'o debbo te'aaɗo non o yaha o meema ɗum, o hooca ɓiɗɗo ndiyam maako man yarana goɗɗo feere. To ɗum ɗo, to ɗum tabiti kam, ni latti jikkuuji fuu latto boɗɗi. E to woodi halal waɗi, haa gal jihaare nde ɗo base nga ɗo nga jooɗaaki har nasku, Allah on annditanaaka hakkeeji muuɗum, hulaaka, tammoraaka. Allah on o laɓɓinanaaka kuuɗe bako o yiɗi, bako yerdinta mo. To ni man waɗi kam, halal waɗa kadi. Halal woodi, bononda waɗan kadi. Ɓiɓɓe Aadama batteeji haa alaaqaaji maɓɓe ko har gondal maɓɓe bo batteeji kalluɗi mbanga. Ngam Tana Allah ceniiɗo jippinaama haa nokku Allah ceniiɗo haani jippineego. Nden to non man waɗi kam, Allah ceniiɗo accata yimɓe ɓe ɗon nde'iti. E non non deydey sottingo Allah jo'ina huunde wonde har nasku muuɗum man fuu, kanjum man fuu nder batteeji maajum yerɓugo ɓii Aadama haa toonyaago, meema yonkiiji, meema jawle, meema neɗɗaakuuji, meema leƴƴi be woyaago hooca debbo latiiɗo nder teegal, waɗa ndiyam muuɗum, ɓinngel hokkite haa gorko goɗɗo feere. To woodi valeurji bo ɗon hakkunde men be Allah kam, ɗi valeurji ɗi kanji kuurete. Annditango Allah o deweteeɗo gooto, walaa deweteeɗo sey kanko, teddina mo, tammoro mo, hula mo, laɓɓinana mo be dewal. Alaakaaji gonɗi hakkundeeji meeɗen, foti alaakaaji man ɗum alaakaaji ɗi banndiraagu, foti alaakaaji maajum ɗum alaakaaji kuudal, foti alaakaaji maajum man ɗo ɗum alaakaaji ɗi teetetiral, ko sanyata hawta hakkundeeji ɓiɓɓe Aadama. Ɗum bo woodi valeurji ɗon ɗi diina man waddi, valeurji man ɗi kuuwa haa domaine wa maajum ngaɗo. Valeurji man ɗi nder maaji goongaaku. To goɗɗo wi'i, wi'a goonga. Amaana. To goɗɗo efti huunde, o yottina. To o yottinta, o eftata. Wafa, hebbingo. Hebbingo bo, mbi'en ɓiɗɗo o, o hebbinani saaro'en maako hakke maɓɓe. Yaani woodi ko arti waɗi gal jihaare. Jihaare waɗanaande nde ɗo, nde anndita ko arti man ɗo, kayre bo nde huuwana deydey annditirgo fakat jihaare ndeya man woodi ko waɗi. Ko o huuwata ngam o annditina jihaare ndeya nde woodi ko waɗi man ɗo, kanjum wiyete hebbingo. Ɗum man ɗum saaro, ɓiɗɗo hebbinana saaro muuɗum hakkeeji muuɗum. Teeriɗɗiraawo gorko hebbinana debbo mum hakkeeji muuɗum, debbo hebbinana gorko muuɗum hakkeeji muuɗum. Wafa'u ɗum bo ɗum nder valeurwol manngol, nazzamnangol alaakaaji hakkundeeji yimɓe. Kafful aza, nontugo bo torra. Goɗɗo bo tala to torra maako kam o haɓa. Ta yaha yottoyo goɗɗo kam. Na torra ɗemngal, na torra junngo, na torra gite maako, na torra kala ko latti torra fuu. O faddo ɗum haa maako, ta ɗum yottoyo haa goɗɗo. Valeurji ɗi ɗo be goɗɗi, valeurji nayi ɗi ɗo, goongaaku, amaana, hebbingo bo alkawal, hebbingo to woodi ko huuwa latti ɗum goɗɗum, goɗɗo bo hebbinan, e bo nangtugo torra muuɗum, ta yaha haa yimɓe. Valeurji ɗi ɗo to ɗi njooɗake bo, kanji ɗi nazzamnata alaakaaji hakkundeeji yimɓe. Alaakaaji man ɗi latti ɗum leñol, ɗi latti ɗum mu'amalaaji kuudal non, ɗum latti ɗum teetetiral. To ɗi nazzamni alaakaaji man ɗi kam, ɗi luttini diinaaji har naskuuji. Ɗi man ɗi ɗum wasiila, ɗum huunde woore nder huunde nazzamnande alaakaaji ɓiɓɓe Aadama, luttina bo diina har naskuuji maɓɓe. En ɗon gosso be wangingo valeurji nazzamnanɗi hakkunde ɓiɓɓe Aadama, kañum latti goongaaku, amaana, be hebbingo, be nangtugo torra muuɗum, ta meema goɗɗo. Valeurji man ɗi en ɗon gosso ɗi juulɓe, amma en mbi'ata valeurji man ɗi, ɗi kuuwa haa caka juulɓe, amma ɗi kuuwata hakkunde juulɓe be tana juulɓe. La, valeurji lattiiɗi ɗi man kuuwanɗi hakkundeeji juulɓe, goongaaku man, be amaana, be hebbinango goɗɗo hakkeeji muuɗum, to won ko huuwi latti ɗum boɗɗum, annditane ɗum, e bo nangtugo torra muuɗum, ta yaha goɗɗo. Ɗum kam ɗum valeurji lattiiɗi tabitiɗi, wala exception haa maaji, wala ittitingo haa maaji. Juulɗo be tana juulɗo fuu, to juulɗo huudan be maajum, huuda be man ban non. Laarataake hudud géografiya, laarataake o région mum kaza, min région am kaza, laarataake ethnieji, laarataake itibarat taifiya, min miɗo lencito haa diina ka, oya bo ɗo lencito haa diina ka. Ɗi ɗo kam fuu haa huudugo valeurji man ɗi sankita ɗi. Ɗum man ɗum laaranta leƴƴi, ɗum laaranta diinaaji. Ɗi ɗo juulɗo huudata be maaji, ɗum laaranta bo religionji, koteeji buttuli ɗi ɗo juulɗo huudata be maaji. Ko ɗi juulɗo huuda be luttuɓe ɓiɓɓe Aadama en man fuu, be valeurji ɗi ɗo man ni. Be maajum latto walliti, to juulɗo huudi be valeurji ɗi ɗo haa kala yimɓeeji fuu, wallotiri dow tabitingo hayru, wallotiri bo dow daayitingo sarru caka ummaatoore, walli bo dow maslahaaji ummaatoore man ɗi latto ɗum maslahaaji gooti ummaatoore fuu hawta dow huuwango ɗi. To ɗum latto kanjum man latti banginan ɗum haa juulɗo gikkuuji tedduɗi, ɗum latto juulɗo man o tarjamni, o traduisi gikkuuji maako man har kuuɗeeji her nder relationji maako be luttuɓe. To woodi ko mema haa valeurji ɗi mbiɗen organisanɗi hakkundeeji yimɓe man, amaana memaama, goongaaku memaama, sey nde annditango goɗɗo mbooɗe ngam memaama, torraaji pakaaka yaha yimɓe, torra ƴimmotoya goɗɗo. To woodi halal waɗi haa ɗiɗo man ɗo, ɗum acca batteeji lattiiɗi ta ɗum sankita luureeji, ɗum faatina haala ballotiral hakkundeeji yimɓe, ɗum ƴimmina bononda ɗuuɗɗo hakkundeeji yimɓe har ngeendam muɗum en. Non bo waajibi suklanaago inaya be tarbiyal hadifa li garsil qiyamil musla. Éducation ɗum, ɗum huunde mawnde haa ɓii Aadama. Sey julɓe, sey kimmo ɗum, sey njogo ɗum. Julɓe kimmo éducation ɗum, éducation bo nokkuuje muɗum ɗuɗɗe. Saare, haa nder saare éducation ɗon. Baaba be daada, ɓikkon ngonkon her les maɓɓe man ɗo, ɓe ndokka kon éducation wa mbooɗnga. To, ɓe kuucitina ɓe, ɓe annditina ɓe ko woni dow goɗɗo, ɓe annditina ɓe valeurji lattiiɗi mawɗi mawɗi ɗi diina man jo'ini ngam ɓii Aadama man o waaɓa haa lesdi ɗo. Fitinaaji kisoy har lesdi man. Ɗum man tarbiya kaaɗo éducation nga, nga tawe haa nder saare. Éducation ngal nga tawe fi marakisi tarbiya wa talim. Nokkuuje ɗon baɗaaɗe ngam enseigna, ngam éduca. Haa ɗon man bo éducation man tawe. Ɓiɓɓe ɓe jannginteeɓe, jogaaɓe man ɓe, rabbeteeɓe man ɓe, ɓe wi'eteeɓe, ɓe anndinteeɓe valeurji mawɗi, valeur goongaaku, valeur amaana, valeur hebbingo, valeur nanngutugo sarri muɗum taa yaha mema goɗɗo. Valeurji mawɗi, mawɗi, mawɗi man ɗi, ɓikkon man ɓe anndini ɗi diga taalim maɓɓe, diga taalim man to. Mayadinil amal, nokkuuje ɓiɓɓe Aadama njaha fréquentata kuuɗeeji muɗum. Fu valeurji man ɗi cankite, haala goongaaku, haala amaana, haala hebbingo, haala soynde, ta torra goɗɗo, immo yaha haa memoya goɗɗo feere. Valeurji ɗi ɗi cankite, ɗum wallitan ɓikkonji man dow ɓoocaago. Ɗum sankitan bo ruuhu iman, ɗum sankitan bo valeurji imanu towɗi haa nder sociétéji meɗen. Ɗum reenan bo diina, ɗum tabitina daŋraŋge diina man e valeurji maaka. To en ngurtake haa haala valeurji, foti en ndillan jotta kam bana haa institutionji lattiiɗi foti en ɗumanoto be muɗum, en huutiniran ɗum haa tabitingo diina. Ngartanen juulurɗe, ɗum nokkuuje lattiiɗe ɗisaaɗe ngam Allah rewe her maaje. Julɓe ɓe kawtan haa maaje kala nyalde fuu wakkatiiji joyi. Ɓe ndewa, ɓe kawtan har maaje bana nyande jum'aare, ɓe mbaɗa hutbaaji, ɓe kuucitina ummaatoore, ɓe ndewa Allah cenɗo. Juulurde man nde ɗum markaz wa manga, centre wa manga, haa edikugo julɗo, haa accugo bo har nasku maako man ɗo, diina man ka latto ka ɗo haa maako, e bo ka reeno, ka lutta. Juulurɗe man fonction maaje ɗum fonction mawɗo. Allah cenɗo, "Innal masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada." Allah cenɗo o wi juulurɗe ɗe ɗe Allah cenɗo. Tata nodde nder juulurɗe maajum hawtaade be Allah cenɗo ko moye. Nden juulurɗe ɗe ɗum ɗe Allah, Allah on wi ɗe muɗum kañum. E o haɗi bo tana maako ƴewne her nder juulurde man. Teddinteeɗo, kuleteeɗo, tammorteeɗo, laɓɓinanteeɗo ɗum kuugal haa nder juulurɗe man kam. Kanko Allah cenɗo on gooto, ngam nokkuuje ɗe o wi ɗum juulurɗe ɗe ɗe maako. "Fi buyutin adina Allahu an turfa." Allah cenɗo o wi cuuɗi ɗi Allah cenɗo duŋi ɗi ɓaŋte. Juulurɗe man Allah cenɗo duŋi ɗe ɓaŋte. Innde maako inne her maaje. Nden juulurɗe ɗe ɗum nokkuuje lattiiɗe mawɗe. Nokkuuje mawɗe ɗe julɓe kawtata har muɗum. Haa kala joonde duniya meɗen ɗo fuu, haa ummaatooje lesdi ngam kam fuu. Juulurɗe ɗe ɗo kakkilana. Kakke, ɓe nyiɓa ɗe, ɓe mbe'ita ɗe. Ɓe kalfano liman en maaje, ɓe kalfano ladan en maaje, be nguureeji muɗum'en. Bal maɓɓe, nokkuuje goɗɗe kam ɓe liɓana ladan en man, be liman en man, fonji juulurɗe man. Ngam juulurɗe ɗe, ɓen man ngaran ɓe ardo juulurɗe man, ɓe ndokka fonctionji maɓɓe. Kala juulurɗe fuu, haa nokkuuje goɗɗe her nder duniya men ɗo, a tawan woodi jama'atul masjid. Haa fattude man ni, juulooɓe hawtooɓe wakkati joyi ɗo, ɓe mbaɗan jama'ayel pamarel ni. Bana seliliyel ni, kakkilanangel saani juulurde. Worko juulurde men ɗo, ɗo bukki kaza, juulurde men nde woodi haaje kaza, juulurde men nde kaza, juulurde men kaza, kamɓe tan wotirta. Woodi ko feƴƴi wonde fattude meɗen ɗo, kaza, yimɓe wayne o kaza heɓi mo, sey mballita mo, waɗe o kaza. Jama'atul masjidi ɗon, haa nokkuuje goɗɗe ɗon, fu ɗum man fu ɗum nder fonctionji juulurɗe man. Nden juulurɗe man ɗe, ɗe teddine, ngam ɗum nokkuuje lattiiɗe, ɗe Allah cenɗo rewete haa muɗum, kawtanɗe bo yimɓe. Juulurde ɗum, ɗum bana butaka, butaka ɓolinoowo be buubuuti bana lattiiɗo bana gudiijo ɗo, o nastina ɗum ɗo, o nastina njamndi her ɗon, o waɗa haa nder ɗum ɗo, o fuufa haa ɗum ɓolwa, ɓaawo ɗum ɗum siiwe. Juulɗe ɗe ɗum butaka. Yimɓe be leƴƴi mum feere feere, jihaaji mum feere feere, ɗemɗe mum feere feere, ɓe ngara ɓe nasta haa juulurde man ɗo, ɓe itta paɗe maɓɓe, ɓe nasta nder juulurde man, ɓe njuula saffuuji, ɓe gooto walaa o ɗo, ɗo, o ɗo. Juulurde man ɓolina ɓe ɓe fuu, wartira ɓe ɗum goɗɗo gooto, goɗɗo man no innde maako juulɗo. Ana wi'ataake o kazaajo, o leñol kaza, o jihaare kazaare, innama o juulɗo tan. Juulɗo woodi, nden juulurde man nde woodi makaana mawɗo, nde woodi tarbiya mawɗo, nde hokkata ɗum haa ummaatooje. En duŋane ɗam, deerɗiraaɓe, mi yiɗi mi qisso en qissa pamara ni, caali ka haa meɗen ɗo, ɗon ni haala juulurde. Woodi organisme wiyete ADF ɗo haa Yaoundé. Ɗum organisme nga Saudiya. Organisme nga, nga ñiɓi juulurde haa Boya. Wakkati ɓe timmini juulurde man, ɓe ngari haa ɓe maɓɓita juulurde. Laamɗo Boya ɗon. Laamɗo Boya na juulɗo. Amma o wii ɓe, juulurde man ɗo, o ardoto haa maɓɓitiggo man ɗo, o invitan bo yimɓe 400 ngam teddingo maɓɓitiggo juulurde man ɗo. O inviti yimɓe 400. Nde invitation man waɗi, o waɗi o dari ɓaawo invitation man. O wii, haa am min kam, juulurde ɗo ɗum développement. Ngam développement ɗum, ɗum fuɗɗan be ɓii Aadama. Développen ɓii Aadama man, ɓii Aadama bo développa goɗɗum. Nden juulurde ɗo ɗum développement. To, kalimaaji ɗii ɗo, kalimaaji juulurde ɗum, ɗum développement. Goɗɗo ɗum huuwata haa ɗum développa. Kanjum man ɗum o wari minorité juulɓe lattiiɓe her nder zone maako man ɗo keɓi juulurde. Minorité el ngel ɗo man ɗo o wari o teddiniran ngel be kanko man on ardoto maɓɓitiggo man. E o dépensan bo o invita yimɓe 400 jalira wakkati ɗum ɗo man be ceede ɗe maako. Ngol ɗo man ngol kam haani mbi'eɗen ngol, e bo mi waawata mi waɗa commentaire dow maagol. Kala gooto meɗen fuu numa be hoore muɗum waɗa commentaire kañum ngam muuyi waɗgo fuu haa dow maagol. Non bo accu juulurɗe e no mara école ji. École ji man ɗe ki sisan ɗi janngina ɓiɓɓe juulɓe, ɗi kuucitina ɓe. To, école ji ɗi bo juulɓe mballotira haa dow maaji. Marakis islamiyya, centre ji ɗi islam, foti latti centre mooɓan juulurde, école man, centre de santé masalan, fu man ɗum fu ɗum ɗumaane, juulɓe pinana ɗum, ɗum huunde nde muɗum en. Ɗum diina muɗum en, diina man ɗum yiɗi ɓaŋtugo, yimɓe mballotira dow maajum. Ɗum man ɗum to en mba'ay non man ɗo, en kakkilanta ko Allah, ɗum ɗo ɗum Allah, ɗum ɗo ɗum Allah, ɗum reenan diina Allah man ɗo. To en kakkilanta ɗum ɗo, maana man en ngejjiti Allah. E to en ngejjiti Allah bo, Allah wi, "Nasullaha fa ansahum anfusahum." Ɓe ngoyti Allah, Allah bo woytini ɓe ko'e maɓɓe. To lattake ɓii Aadama o woyti Allah, Allah foondata mo o huuwa kuugal lattingal hayruwal har maako. To o woyti Allah cenɗo har kala saneeji maako kam fuu, ko o huuwata kam ɗum efasaago, moftaago, moftaago, moftaago. Nden ndeentoɗen mam, kulen mam Allah ceniiɗo. Kakkilanen mam mu'assasaaji meɗen, kakkilanen mam juulurɗe meɗen. Ɗum huunde reenanande en diina men. E to lattake en ngeɓake diina ka bo, kanka latti teddungal meɗen. To en ceedi be Allah o, en ngoyti Allah man, warata haa numooji meɗen sam. Ko warata haa numooji meɗen, haa yaakeeji meɗen kam, huunde wonde feere ko luuti Allah cenɗo. Haa ɗo man ɗo, fa ansahum anfusahum. Allah ɓaɓɗinan kañum bo uqubaji muɗum, sanction ji muɗum ngaran dow yimɓe waaɓe bana ni man ɗo. To nden, sey kawten mballootiren haa wallititgo mu'assasaaji man, juulurɗe men, école ji men, centre de santé ji meɗen, kala ko huuwa ɗum kam ɗum waɗa ngam ɗum teddina diina, ngam ɗum wangina participation diina bo haa wallugo ɓii Aadama, forman mo gal jiha foi maako, diina maako, jannginan mo, ɓesda hakkilo maako, huuwanan mo gal jiha njamu maako, ɗum fuu ɗum immo bo dow innde diina. Ɗiɗo man ɗi, deerɗiraaɓe, sey pinanen, sey mballootiren dow maajum. Boofol manngol ɗon haa meɗen ɗo. Boofol baɗangol diina man ka responsable en maaka kam mallum en. Amma luttuɓe kam na responsable en. E to wondo ɓe mballiti ka bo bana en mballiti mallum en. La, abada, na non ɗum wa'i. Diina ka ɗo ɗum diina Allah, na ɗum diina mallum en. Responsabilité haa maaka bo na responsabilité na mallum en feere muɗum en. Ummaatoore man pat nde responsable dow daranaago diina man, wallititgo ka. To non paamruɗen diina man, en mboɗɓe, en kuuwi deydey ko Allah wi. To en paamraay diina man non, en ɗo paama diina man ɗo ɗum huunde nde mallum en, kamɓe ɓen daranto ɗum be dabareeji maɓɓe, amma woɗɓe kam ƴamtaake haa maajum. Boofol manngol mbaɗitotoɗen be maajum. Luural cembiɗngal ɗaɓɓititen be Allah haa maajum. Bacce caatuɗe efteten be maajum. Sey ndeentoɗen Allah cenɗo. Sey ndeentoɗen Allah ceniiɗo. Sey ndeentoɗen Allah ceniiɗo. Sey kulen Allah. Sey ndeentoɗen Allah ceniiɗo o, sey kulen mo. To en ndeentaaki mo, en kulaay mo, deerɗiraaɓe, Allah Ceniiɗo to o nangi en nangɗe maako caatuɗe, sey kulen mo, sey ndentoɗen mo. Sey kulen mo, deerɗiraaɓe, sey ndentoɗen mo. Taa njawoɗen mammo, taa mbaɗen mammo meere non. Mbaɗen mammo meere non non. Jaabten mo les kosɗe meɗen, kanko wiyete taguɗo, kanko wiyete diskoowo, kanko wiyete kuwoowo kala fii fuu. Taa mbaɗen mammo. En juulɓe, taa mbaɗen mammo, deerɗiraaɓe. Yimɓe ɗo cinka woodi saɗirmaaji ɗon. Riskuuji ngaɗa ɗo pamɗita. Yimɓe ɗo cinka barkaaji pamɗiti her yimɓe. Yimɓe ɗo cinka ittirabat nufus, ɓiɓɓe Adama ɗo cukli. Dépression mbiyete, stress, ko nandi e maajum. Cukleeji ɓiɓɓe Adama wonɓe jonta meɗen ɗo, ɓii Adama cukliiɗo masin haa wakkatiiji men gonɗen ɗo. De'ire nde nasku nde ɗo, jawdi tawa jawdi ɗon, tawa ko heɓete fuu ɗon, amma de'ire nasku man waɗa haa ɓiɓɓe Adama. Ɗume fasirta ɗum? Ɓii Adama tawa o nyaaman fajiri, o nyaaman asiri, o nyaaman nde o yiɗi fuu, o wa'oto moota nga o yiɗi, o nyiɓan saare wonde, amma haa nder ɓernde ɗo kam de'itirre waɗa. Nasku ɗo sukli non foroy. Ɗum man ɗum, to ɗum ƴiwanta yimɓe. Haa ɗum ƴiwanta yimɓe kam fuu, haa rapport maɓɓe be Allah Ceniiɗo. Allah o, ɓe njogaaki mo bana o Allah. Ɓe ɗo jogi mo ni non non. Ɓe jogori mo ba wahamu ni non non. To Allah Ceniiɗo o sanctionnani ɓe. O yangitani yimɓe dow alaaka. Enen ma en mbi'e to goɗɗo ɗon les maako woodi yimɓe ɓe o ardi. O wi'a o sanctionnan ɓe. E no Allah, e no Allah jawmu baawɗe on. To kulen am Allah Ceniiɗo. Nyawuuji ɗi ngortiɗe latti saɗirma. Famɗugo riskuuji, ɓaŋtaago barkaaji, ittirabat nufus, soynde de'itirre naskuuji be margo maatami be gaɓɗo. Valeurji bo mawɗi haa mu'amalaji, haa kuude hakkundeji yimɓe. Valeurji mawɗi man ɗi limtunoɗen bana goongaaku, bana amaana man, bana hebbingo man. Valeurji man bo ɗi ɗon loro ɓaawo, ɗi ngala. Ɗi ɗo ɗi, ɗum fuu ɗum masiibooji. Ɗum masiibooji dow yimɓe. E sey mbaatanen ɗum hakkilo. Masiibooji man bo ɗum uquubaaji diga Allah Ceniiɗo. Ɗum yangadaaji ƴiwɗi diga Allah Ceniiɗo. Ngam en cuɓi huunde tan dow Allah o. Allah anndi ɗum. Allah anndi huunde nde ɗo kayre marɗen haaje. Kanko kam en ngalaa haaje maako haa ko kuude meɗen be maako man. E nde latti non man ɗo, foti Allah yettina en huunde man nde heɓo, amma nde hokkata en gabro. Nde hokka cukle nasku, nde hokka soynde de'itirre, nde famɗitina valeurji haa mu'amalaaji. To kadi nden, Allah o haɓataako, sey nasotiren be Allah man, sey kulen mo, sey ngarten dow laawol maako, miijoɗen e maako, kulen mo, tammoroɗen mo kanko on. Allah Ceniiɗo o wi'i, "Walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas sama'i wal ard, walakin kadhabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun." Wondo yimɓe berniiji, ɓe nuɗɗinino Allah, ɓe kuli Allah, Allah Ceniiɗo o wi'i, "Min maɓɓitananno ɓe barkaaji diga sama. Min maɓɓitanay ɓe barkaaji bo haa lesdi." Fuɗngooji, gasarle, ko nandi e muɗum, ko iwata dow sama man, to wondo yimɓe ɓe ɗo nuɗɗini Allah, ɓe ɗo kuli Allah, Allah Ceniiɗo yo maɓɓitananno ɓe ɗum hayruuji man. Amma ɓe pewni Allah Ceniiɗo, Allah Ceniiɗo nangiri ɓe be ko ɓe paggiti. Allah Ceniiɗo wi, "Zahara al-fasadu fil barri wal bahri kasabat aydin nas." Bononda wangi har lesdi, wangi har maaje, yani gure gonɗe dow maaje, gure gonɗe nder njoorndi, tippiiɗe mbaati haa nder njoorndi. Bonondaaji mbangi har gure man. E ko waɗi? Bima kasabat aydin nasi, ngam ko juuɗe yimɓe pakkiti. Yani saɗirmaaji mbaɗi, nyawuuji, kokke, cukleeji nasku maajum, nyergo kuuje, ɗum wangi haa nder gureeji, ɗum sankitake. E ko waɗi ɗum? Ngam ko juuɗe yimɓe paggiti, kuuɗe kalluɗe ɗe yimɓe kuuwata ɗe, kanje waɗi Allah Ceniiɗo bo sanctionni yimɓe, yangitiri yimɓe be kuujeeji ɗiɗo, be nyawuuji ɗiɗo. To sey mballotiren, deerɗiraaɓe. Diina man ɗo kamen en fuu, naa ka goɗɗo, naa ka mallum'en feere muɗum'en. Sey mballotiren, sey mballotiren dow diina Allah ɗo. Mballotiren dow umrugo mbooɗeenga, haɗgo munkari. Mballotiren dow tabitingo valeurji ɗi iimaanu man, konnguɗi men, kuuɗe meɗen fuu. Mballotiren dow ko latti gikkuuji booɗɗi be hulgo Allah. Mballotiren bo huucitingo be zunubaaji, be ɓeetaago dow yimɓe, toonyaago yimɓe, ta ɗum waɗa. Ngosootiren munyal cakkunde meɗen. To en mballotiri banni, laabi hayru ɗuuɗan, laabi bononda bo pamɗitan. Allah Ceniiɗo jippinan moƴƴe muɗum be enɗamji muɗum dow moggal meɗen fuu. Allah Ceniiɗo yella tawa en nanooɓe, en wallotirooɓe bo. Allah, min ɗon ndooke har nyalde nde ɗo, mo'inan min diina amin. Ngam diina ka, kanka latti deenal fiiji amin. To min ceedi be ma diina man ɗo, Allah, amin ngalaa deenal. Wo'inan min dunya amin bo, har maaru min nguurata. Allah am, wo'inan min alaahira amin bo, har ton min co'itoto min kuuca. Allah am, waɗan min ngeendam dunya ɗam ɗum ɓesdoraago hayru nde weeti fuu. Nyande maaynuɗaa min bo, waɗan min ɗum fooftugo sharri, fooftugo har sharri. Allah am, yet min hulgo ma. Allah am, sen min, sen naskuuji amin. An latti ɓurɗo cenoowo naskuuji man, an mari naskuuji man, an wiyete marɗo ɗi, an woni galatooɗo ɗi. Allah am, wo'inan min har duniya, wo'inan min har alaahira, reen min bo yangada yiite. Allah am, reen ɓerɗe amin har miilaago. Hokku min bo enɗamji maaɗa, Allah am. An woni dokkoowo. Allah am, waɗan min har ko min te'i e ko min danyi fuu. Waɗan min ɗum hayruuji her maajum, deydey ko seynata min, min ngi'a ɗum, min ceyo. Allah am, waɗ min bo min yaaketeeɓe her hulooɓe Allah. Waɗ min min huwooɓe kuuɗe booɗɗe, ɗaɓɓitanɓe hulgo ma fuu njaako har kuuɗe booɗɗe ma. Miɗo tore hayru Allah am, jawɗum muuɗum, jabbitiiɗum mum fuu. Ko min anndi har hayru man e ko min anndaa fuu, Allah, min ɗo ndooke ɗum. Miɗo mooltore bo har sarri, sarri man fuu muuɗum, jawɗum muuɗum be cabbitiiɗum mum fuu. Ko min anndi e hayru man, sarri man e ko min anndaa fuu, min ɗo mooltore e maajum. Allah am, an tan woni nufeteeɗo. An wiyete gooto mo min nufoto. Allah am, an a danyaayi, a danyaaka. Allah am, a walaa yeruujo. Allah am, an wiyete taguɗo samanji be lesdi. An wiyete geeto daraniiɗo takleeji muuɗum. An wiyete jawmu manngu be caahu. Miɗo kuucita har ma, min ndooko ma ngam sifaaji ɗiɗi ma, an latti marɗo. Allah am, dunyan min, yerɓan min kala fitinaaji fuu, kala tirabaatji fuu, kala fitina baɗanɗo haa wara sampita hakkundeeji amin, imminana min fitinaaji, imminana min luure fuu. Allah am, dunyan min ɗum. He'an min har maajum an, yeeso ko min ndawra dow maajum. Allah am, hawtu kalimawol juulɓe dow goonga be hayru. Enɗa bo zurriyaaji maɓɓe e rewɓe maɓɓe. Ta accan ɓe her ko'e maɓɓe. To a acci ɓe be ko'e maɓɓe, Allah am, ɓe ɓoocataa ko walliti. Allah am, lortu ɓe ngartina ɓe haa diina ma lortuki booɗki. Lesdi men ndi, Allah cenɗo reen ndi. Allah cenɗo hokku ndi ni de'itirre. De'itirre nde Allah moƴƴi nde, Allah luttu nde dow lesdi man. Allah hoggidiran nde bo, lesdi man bo hoyeende. Allah lortu le, accina lesdi man bo kala ko latti mettuɗum, gayniiɗum fuu. Gayniiɗum be mettuɗum, pe'otooɗum haa wara dow lesdi man fuu, Allah cenɗo yella lortu ɗum, he'ana ɗum yimɓe. Allah cenɗo yella o waɗ ɓiɓɓe lesdi man ɗo ko ɓe laati fuu, gal ɓe keedi fuu, waɗ ɓe ɗum yimɓe narrooɓe, wallotirooɓe bo, wallotirooɓe bo haqqaknugo hayru lesdi maajum o. Ɓe kuuda, ɓe mballotira ngam hayru lesdi man o tabita. Allah am, jaɓan min ko min mbi ɗum. Tuubi o dow amin, min tuubi bo. Allah am, har ko min mbi man, min tori man bo, min tuubi dow, min tuubani ma Allah. An wiyete tuubanteeɗo, tuubo, jaɓo tuubuuji, an wiyete enɗo. Yaafa min Allah. Yaafa mobgal juulɓe, yeeɗɓe her maɓɓe be maayɓe fuu. Allah cenɗo ella wa salatu be salamu dow annabiijo ma sallallahu alayhi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillah. Voilà, le sermon dense, un sermon dense du En mbi woodi jana'iza bo ɓaawo ɗo, to walaa wolde wonde tokkotoonde, to walaa wolde wonde tokkotoonde, to walaa wolde wonde tokkotoonde, to walaa.